Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en jokkan ha do boliɗe meɗen wolwango kiita nafilaje ɗe yimɓe nafata ɗum ha nder suumaye man ɗo, kanjum nafilaje ɗe mbi'eten alkaweje. En jokkan dow wolwango ɗum. To kadi o wi'ata jawmirawo o farliɗini dow meɗen farillaji, o waɗi farillaji man ɗo wajibi dow meɗen dokken ɗi banɗi ngay wala ko usteten ha maji. En cuɓnaka to a yiɗi gaɗa walla to a yiɗa a waɗata, bal dole dow ɓi adamajo julɗo o waɗa farillaji man. Nden o farli o waɗi o waɗani en kadi yoga dewe bo kanje bo to en giɗi ɓi adamajo Allah wawni ɗum waɗan, to wawai bo kadi wala ko woni dow muɗum. To kadi o waɗi dewe man feere feere, nder ɗon man farilla mo mbiɗen ban o farliɗini dow meɗen julde julende wakkatiji 5 ha limgal, wakkatiji 50 ha deydey mbarjari ko warjotoɗen ha dow julde man. To non o farliɗini dow meɗen bo o suumaye, o farliɗini dow meɗen suumaye kadi ɗon man ɗo dole dow ɓi adamajo julɗo suumaye laatiɗo farilla man ɗo. Kadi o waɗani en bo nafilaje ha suumaye man bo kanje bo cuumoɗen ɗe ngam ɓadorago ɗum ha jawmirawo, be bo timmingo to wodi nakkasuye laatiɗo ha farilla mo suumaye man walla ha farilla mo julde man. To jawmirawo shar'ani en kadi waɗani en dewe man ɗo nonɗinɗe, kadi nder ɗon man ɗo goɗɗo waɗan ɗorayeje o ɗuɗɗinan nafila, o maran bawɗe ha majum. Goɗɗo bo o wawan hokkugo sadaka jur, goɗɗo bo o wawan ɗuɗɗingo suumayeje ɗorayeje man. Kadi ɗum fu majum ɗo jawmirawo waɗi dewe man ɗe none feere feere, kadi ngam komoye fu wodi wuttudu ndu Allah fondata ɗum, kanko man ɗo o maran sembe ha wuttudu man. Ngam man kadi ta o harmine mbar jari ha wuttudu ndu o tawi kanko man ɗo o ɗon mari sembe ha muɗum. To kadi ɗo man ɗo nder majum man, nder nafilaje kanɗe man ɗo, nafilaje ɗe ɓe mbi'eten ɗum ratibije, kanjum wonte ɓi adamajo o juula darɗe 2 yeso julgo subaha, kanjum mbi'eten rakatal fajiri. To non o juula darɗe 4 yeso julgo zura, o juula darɗe 2 ɓawo julgo zura man. Non o juula darɗe 2 ɓawo julgo magariba, o juula darɗe 2 ɓawo julgo esha'i, kadi kanjum wonte darɗe 12. Kadi waɗi ha hadisewol ko moye juuli o reeni dow ɗo nafilaje ratibije man ɗo o lismiɗe, o ɗon lismiti o juulanɗe foroy, kadi jawmirawo mahanan mo kanko man ɗo saare ha aljanna. Kala nde o juulani Allah darɗe 12 ɗe ha ñalde o lismitiɗe, o ayniɗe, o juuliɗe, kadi jawmirawo bo inanake mo mahanan mo saare ha aljanna. To non nder nafilaje man ɗe jawmirawo yerdi ɗum man ɗo, nafilaje nafeteɗe jemma. Nder none nafilaje fu, nafilaje ɗe Allah ɓurata yidgo ɗum kanjum wonte nafilaje nafeteɗe jemma. Nder majum jawmirawo ɓangiɗo wi'ata walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Kadi o mamti jeyaɓe mako ɓe o yerdi ɗum, ɓe o inani ɗum aljanna. O wi'ata kamɓe man laatiɓe, kamɓe man ɗo ɓe mbalan ha jemma man ɗo, ɓe mbalan ɓe ɗon cujidani jawmiɓe, ɓe mbalan darago nafa sujidana jawmiɓe. To kadi ɗo man ɗo ɗum sifawol ngol jawmirawo yerdi ha maɓɓe, o mamtiriɓe be sifawol man, o inaniɓe bo aljanna be dow yaake maɓɓe oɗo. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata julde nafila ɓuranɗo yiɗego ha jawmirawo ɗo kanjum wonte ɓawo julde farilla kam, kanjum wonte nafilaje ɗe ɓi adamajo julɗo nafata ɗum ha jemma. To kadi nder juule jemma man ɗo, kanje man ɗo ɗe ɗon mari ɓural kertangal, ɗe ɗon mari ɓural kertangal dow tanamaje. Ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kadi ko moye o juuli o naafi
darɗe suumaye ɗe kanje wonte ban masalan alkaweje ɗe juuleten man ɗo deydey suumaye balɗe muɗum no gas e jeenayi walla 3 ɗo fuu ɗo o lismi nafilaje man julgo alkaweje man ɗo o ɗon juula ɗe o ha suumaye man ɗo ndu timma nden do o wadri ɗum dow nuɗɗingo mbar jarindi jawmirawo inanimo ha kuugal man be laɓɓingo anniya kadi kanko man ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi gufira lahu ma taqaddama min zambihi kadi yafanama mo yafanemo ko sali ha zunubaji mako beni lismago mako julgo alkaweje ɗe julda ɗe be liman ha lewru suumaye man ɗo ndu timmi kadi kanko man ɗo fotan lismata ko julgo alkaweje man ɗo si wona be liman almuhim kanko man ɗo o juula alkaweje man ɗo ha lewru suumaye man ɗo ndu timma o lismito ɗum kadi kanko man ɗo to o waɗi banniɗo man ɗo yafanemo ko sali ha zunubaji mako. Non nder ɗon man o wi'ata kadi julgo alkaweje man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon nder juule jemma ɗe jawmirawo yerdi ɗum kadi hani ɓi adamajo kanko man ɗo o eela o solana hunde ɗo o solana julgo alkaweje man ɗo o eela dow majum o solana julgo alkaweje man ɗo o lismode o juula ɗe ha deydey lewru suumaye man ɗo ndu timma. To kadi ko waɗi kanje man ɗo ɗe inna alkaweje man ɗo ɓe mbi ngam yimɓe salafinko en kanjum ko laatini diga sahabo en ha warɓe ɓaawo maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe laatake ɓe ɗon juttina juule alkaweje man ɗo ɓe laatake ɓe ɗon juttina ɗe ngam juttingo man ɗo kadi waɗi kamɓe man ɗo kala nde ɓe juuli darɗe 4 fuu ɓe ciwto to kadi siwtago man ɗo kanjum wonte ɓe inniri ɗe tarawih man ɗo wato ɗum juule ɗe siwtaru woni hakkunde muɗum to ɓe juuli darɗe 4 juɗɗe kadi ɓaawo darɗe 4 man ɗo ɓe ciwto ɓe comta seɗɗa go kadi bo ɓe ummo ɓe juulanayi ban maaje to kadi ɗo man ɗo kanjum waɗi ɓe inniri ɗe a tarawih to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en diga ha asli innego maaje man ɗo kanje man ɗo na ɗum juule non ɗe ɓi adamajo warata jotta kam juula ɗum dow sifa jawka kanje kam ko ɓurata hango ha juule man ɗo hani kanje man ɗo ɗe juttine hani kanje man ɗo ɗe juttine nden mbar jarimaje ɓurata timmididgo hani ɓi adamajo kadi juulanɗo alkaweje man ɗo kanko man ɗo o juttina ha alkaweje man non ɗe ɓurata hanrugo non sahabo en juldiɓe non tokkiɓe ɓe bo juldiɗe kadi non hani bo dow yaake oɗo non hani kanje man ɗo ɗe luttira dow yaake kanje man ɗo ɗe juttine man ɗo to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi deydey no yimɓe gaɗata kanjum wonte julgo alkaweje man ɗo dow sifa jawka to kanjum man ɗo ɗum aybe ha juule alkaweje man ɗo innama ɗum kuugal ngal ɓi adamajo huwanta ɗum jawmirawo to kadi hani ɓi adamajo o suɓana kuugal ngal o huwanta ɗum jawmiko ɗo o suɓa kuugal man ɗo ngal laato ngal bongal o suɓana ngal wakkati bo o suɓana ngal wakkati magal bo wakkati man bo laato deydey no hani ngam man kadi o wakkati man bo laato deydey no hani ngam man kadi hollan en deydey no yimɓe feere ban nokkuje feere no yimɓe sifa no yimɓe juldata alkaweje man ɗo kanjum man ɗo kadi ala kulli hal moƴƴere jawmirawo feecinde amma kadi hanini kanje man ɗo ɗe gona deydey sifa no salaf en juldiɗe ɗo kadi ko yimɓe tampi ha jotta jottinayi non man bo kadi kabdani ɗum wonani ɗum ɗon fotiti ɗum ɗon nandidi seɗɗa go kam ɗum wonani ɗum ɗon fotiti ɗum ɗon nandidi seɗɗa go to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi ɓural julgo alkaweje man ɗo ɗum hunde nde hani ɓi adamajo julɗo o lismonde to ni suumaye man nasti kanko man ɗo haɓa o lismo julgo alkaweje man ɗo ha lewru man ndu timma ngam tammago kadi jawmirawo ɓamtiramo darja be majum yafanomo bo deydey ko laati zunubaji mako be kuugal man. tayib en ɗon jokki wolwango deydey ko laati julgo alkaweje kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallama o laatake kanko man ɗo kanko aran mo sunniɗini julgo alkaweje man ɗo ha julurde
nden o acci julgo man kadi ka annabijo sallallahu alayhi wa sallam wari ha hadisewol o annabijo o laatake kanko aran puɗɗuɗo julgo alkaweje man ɗo, amma o acci ɗe ngam o acci julgoɗe be jama'are ha julurde maako ngam hulgo kanje man ɗo taɗe parliɗine dow ummatore. To kadi wari hadisewol cahingol ngol Aisha fillani en ɗum, kanko man ɗo o wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallama kañum man ɗo o juuli jemmare nder jemmaji suumaye man ɗo, alkaweje man ɗo o juuliɗe ha julurde maako, nden wari yattimo yoga yimɓe nder sahabo en maako. Nden kadi ha jango ɗiɗabre man bo o wari o juuli ha julurde maako man, ɗo man bo wari limgal ɗuɗgal yattimo ɓe juuli alkaweje man ha julurde maako. Nden jemmare tatabre man walla nayabre man kadi limgal ɗuɗgal jamum wari ɓe nannantidiri kadi jotta ka annabijo laatake ɗon juula alkaweje go ha julurde muɗum ɗum waɗi nannanti, yimɓe moftani ɗum jamum, to annabijo o wurtaki o wurtaki o juldi be maɓɓe. Kadi jango man nde fajiri weeti o wi'ate ɓe mi yi ko gaɗɗon hanki, mi yi limgal moɗon ɗuɗgal on gari dow anniya moɗon, jotta kam ha mi limo on juulen alkaweje ban deydey ko salino ha jemmaji ɗiɗi caaliɗi walla jemmaji tati caaliɗi. Kadi min man ɗo mi wurtaki, amma mi waɗi ɗum ɗo be anniya kanjum man ɗo ngam hulgo, jotta kam ta mi wurto mi julda be moɗon alkaweje man banniɗo, kadi ɗum laato ɗum saboba ɗum bososel ha juluɗe alkaweje man ɗo ɗe parliɗine dow ummatore am, kadi hulgo ta ɗe parliɗine dow ummatore am ɗo, ngam man waɗi kadi mi wurtaki julmiɗe be moɗon. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en asli alkaweje, hawtugo juula alkaweje man kam ɗum sunna ka annabijo men sallallahu alayhi wa sallama waɗi ɗum, nden o acci sunna man ɗo ngam hulgo kanka man ɗo ta ka farliɗine dow ummatore maako. To nde zaman annabijo man ɗo sharia kam shar'ego maka nde annabijo man o mayna, kadi na jotta kam ko laataki no farilla man ɗo ɗum wartata ɗum farilla, to deydey ko hulete man ɗo ɗum sotti. Kadi Umar radiyallahu anhu ha zaman mako kanko man ɗo o fuɗɗiti kadi o hawti yimɓe juula alkaweje man ɗo be limanjo goto, ɓe juula ɓawo muɗum man ɗo ha alkaweje man ha julurde. Kadi Umar radiyallahu anhu kanko man ɗo o fuɗɗiti o yehɗitini sunna julgo alkaweje man, kadi laati banniɗo man ɗo ɗum sunna tabititka ka julɓe kurata ɗum ila qiyami sa'a. To non alkaweje man ɗo wari konguɗi ɗuɗɗi ha limgal juule alkaweje man ɗo, noyiɗe poti ɗo wari konguɗi ɗuɗɗi ha majum, amma nder konguɗi ɗuɗɗi man ɗo konguɗi ɗiɗi ɓurata sahago, kanjum wonte kongol aranol man ɗo, kanje man ɗo juule alkaweje man ɗo ɗum darɗe 11, juule alkaweje man ɗo ɗum darɗe 11. Kongol ɗiɗaɓol ngol ɗo man ɗo wiigo alkaweje man ɗo ɗum darɗe 11, kangol ɓurata sahago, kongol ɗiɗaɓol bo wi alkaweje man ɗo ɗum darɗe 13. To kangol man bo ɗum kangol tokkoto kongol aranol man ɗo ha sahago. To ko wonte dalil ha konguɗi man ɗiɗi ɗo wari ha hadisewol ngol Aisha filli ɗum radiyallahu anha, kanko man ɗo o ƴamama noy julde annabijo sallallahu alayhi wa sallama laati ha jemma, no o nafrata darɗe, noy o julata Allah nafila mako ha jemma man ɗo. Aisha sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o wi'ata ma kana yazidu fi ramadana wala gayrihi ala 11 rak'a, annabijo o laataki kanko man ɗo o ɗon ɓesda ha juule mako ɗe o julata ɗum ha lewru suumaye man walla tana muɗum man ɗo, o laataki o ɗon ɓesda ha nafila mako mo jemma man ɗo dow darɗe 11. To kadi hadisewol ngol ɗo ngol sappini en juule man ɗo ɗum darɗe 11, hadisewol Aisha ngol sappini en juule alkaweje ɗo ɗum darɗe 11. Non hadisewol ɗiɗaɓol bo Ibnu Abbas o ngol fillama ha muɗum, kanko man ɗo o wi'ata
kanat salatu nabi sallallahu alayhi wa sallama 13 raka yani min al-layl, julde annabijo nde o julata ɗum ha jemma nde laatake kanjum man ɗo ɗum darɗe 13. to Ibnu Abbas kanko bo o sappini en julde annabijo nde o julata ɗum ha jemma man ɗo ɗum darɗe 13. to kadi hadiseji man ɗi kanji ɓurata sahago ha limgal alkaweje. hadiseji ɗiɗi ɗo kanji ɓurata sahago ha deydey konguɗi bolwanɗi limgal juule alkaweje man. kadi laato dow non laato dow ni ɗo kam ko ɓurata sahago kam julgo alkaweje man ɗo darɗe 11, ko tokki man bo julgo ɗe darɗe 13. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hanayi dow ɓi adamajo julɗo kanko man ɗo o sakito ha julgo alkaweje man ɗo, o sakito ha juldugo ɗe be liman. hanayi ɓi adamajo wato ko ɓurata hango ha maje kam ɓi adamajo o juula juule alkaweje man ɗo be liman, ta bo o acca liman man diga timminayi wurti acci timminayi alkaweje man ɗo ta o firlito kanko o acca ɗum, bal ko hani kam o julda alkaweje man be liman ha liman timmina. ha to liman timmini julde man fuu muɗum kañum man ɗo sotti kadi kanko bo o sotta be timmingo mako alkaweje man ɗo be liman. to kadi kanjum man ɗo hani ɓi adamajo elana ɗum juldugo alkaweje man ɗo lewru sumaye man ndu fumaru, o hani bo o ela kanko man ɗo o julda ɗe be liman ta o firlito silto liman juuli alkaweje man ɗo ɗe timmi, kadi ngam o hebra be majum mbarjari deydey ko wari ha hadisewol ko moye dari lewru sumaye man ɗo ngam nuɗɗingo Allah be ɗaɓɓitirgo ɗum mbarjari kanko man ɗo yaafemo ko sali ha zunubaji mako. to kadi ɓi adamajo o solana lismago alkaweje man. haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin